Koorka ko farilema ne wadi ma hota wandane gantuji mo naflu ngani ka dum do ansam Keleka an be France ko do ngol tan abu aɗa wawi singtude hunuko ma e maɓɓe ɓe cenga e leydi walla wawa wawa sen wawi ɗum kay mi haalan min namdora ko walla seeɗi wawa kono min jiɗimi so yimɓe gaye galle surtout ma lewru ko yo ummo en jahani pitte kino ko mbaɗa ɗo ɓuuri wadde badaji kono ɗoygol tan ha ala sens mi anda ko hum mi anda ko han fat ko fanma ko an lewru no wowruno ka toro an o kam wonum korko salte dégueulasse cukalé abou miña ay on jitam do ko so Koorka ari om jogi faiblesse aya rewɗo tan yummane bewnu alani bewre kam jibinde ko kaadi rante mo jibu mine ma galle abou miña ka nigis min tay ha abou ha hew kam wala ɗum ko bayranno min en findoro yiɗi juul kettuɗa kam seeɗa wonko jimmi haalande o Allah waɗi homa ana ari Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Tiens. ar joɗo ga Comment ça va? Inchallah. akam ko ɗoygol tan Aïté, min mbaɗi habitué hanke. Ma ça va ɗon celli? addu kay ça veut dire korko Kaw. woppu ɗum mbiya ça veut dire Kaw. kafe ɓaleeje woniya voilà wittini ni hettirtaki nen aɗa ndo anda o ɓaɗa ndo Abou. hoore sese farais uri kam falla harto annen an Samba Mbaɗon on celli? Samba On où est l'intelligence Ça va? où est l'intelligence Elle est là-bas. Elle est laissée dans la farais Anne, tu es sans année. Hamé. Toujours c'est comme ça. o change ta moi je suis au quel monde ça On fini. mbarongoɗani ɗo oui ça alhamdulillah abou an holko pawɗa ɗum holko pawɗa ko mbatta ko holko mbaɗmi an holno koɗo ardata ɓiyam ara e galle ne arte e galle mum ene arde e joom suudu mum joom suudu mum ne yara kafe kefta kafe joƴƴina yeeso ma holko koɗo ummoto ha France ar wayniri ko korko ar ha galle ne foti hoorde ne yara kafe subaka lo qu'est-ce que tu holto tan to foyi ɗum bien vrai adi bien fait aji kay Tu vas Quoi, ok. Inch'Allah. eyyi ɗum fof ha haala hew min so Allah a fadat a muñat ami para haalde kawanona muusi mubbo la harma an muusi ni kam saɗa wawi ƴeewa goɗɗo solution ni kam aɗa muusi hortude solution nen ɗum ɗokkot mon solution ɗo ko hoorde ko diine l'islam on paami Mais Kaw, il faut pas ma gurnam ɗo en. E gurnam min guranno toon gam. Wona gotum. Ay oɗo ƴeew min ko heewi nder faama ɗo kadi mbeɗa anndi ko yahanno ɗo sabu wayani ko gummimi ɗo min jinmi wiidemo oɗo ko toon jibina ko toon mawni pour nannudemo hannde pina suba goto tan mbiya nannamo e gurdam men ɗam fuutankagal ɗo c'est pas facile Kaw. Samba merde no ganduɗa ɗum jaaha fuuro ndesa debbo ɗar Allah waɗi ko France ndesɗa aadi ɗo ko règlement intérieur de la maison yahat ɗo a faami son ala wawi dojjude walla wawa dojjude ala hande ton won haalan haydara mi namdaki mais c'est pas importance Kaw, il faut essayer andude les HP disant toujours ñiiri wonde guite ne hersini ñamde Kaw ko mbawɗa haalde fof femme Kaw wonmo gondumi Kaw mais Kaw il faut essayer de me comprendre Kaw samba heɗemi Kaw gurnam ma nden gurandaɗam e hannde ɗam mondo ko waɗi ko change mamma il faut essayer haldude Kaw ɗum wawa heɗemi Fati wattana vision. ɗa mere ko hokkam seeɗa ala fati lawɗa nardi mere ko oɗo samba heɗemi haalama aduna ndeno aduna joni o gonga change mais diine change ani a faami ko Koorka garduɗon ko a haalantunomo gila on cuwa arde merci accami mbiɗa wawi haalde walla wawa haalde adude ko Koorka woni essaye fammindemo koye Koorka wona a faami somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilema ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangol ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yerde tawa